Ndaar on feetinan. Anne mo meɗen sukki. Mi hawjanaama a jombay si mi maayaali. Ɗo lande kono ɗaana. Joni a nenaano. No miɗo suti ma ko haa ɗo. Ko inni kon fuu rewɓe ko yaw rewɓe. A faami ka? Ni ni noon. Ala hiyo moodi goreejo ma on. Bama. Bama. Ɗan reeni ni ko woni ko waɗo e nder saare nde. Iye. Iye. Ko beppa cawri waɗo. O soodi rafkat je nayi. An ko rafkat tan ɗa fimo. Hanjo woni verje ɗen noon. Ɗe dogje ko mi hii ko mi haalugol. Ni ni ni. Hari ala ɗo accu min mi Allah ma. Ɓay min miɗo ko quartier ɗo ka. An haɗa voyage. He kam. An annda noon ngoy na ɗum ɗon min ngoy woni problème an on ko yiɗa lan jooɗi ɗo. An ko ɗum problème an o. Goreejo men on Sall. Mina yaade na yande ka makko min yo mi explique mo. A faami an kono woni lan. Wo kanko ni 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 si bamari ni no faalamo jombugol dewgal sunna e farilla wo jaɓay min ni on ɗum. O filliti ko yalta laabi tati mi tawi alaa goy débat ko min haalano mi tawi taw vaut mieux que je mi acca mo ɗon mi continue yaha laawol la. Fii honɗum wo kanko si bamay ni jombay mo hakkunde ma Allah goɗɗo amaani ɓeyngu mum mo yangodi dey mo yangodi foppo no anndi diɓe ni ittay on sadaka an a jombaaɗo an o jombuɗo hara fussa tawa o yangodaali yurmeede goo façon parce que an e goɗɗo ko so yangodi ko ɗo yurmeende nden ɗuuɗata. A faami? Goreejo men o manni kuka jawdi. Min ɗo hay siko min bama ni ni toriɗo wallahi min nayi mi jaɓi hay sika min min ɗo ko andi ko dewgal nde ko mi yeetoto ma ko dewgal ni dewgal e pagay wona gootum e sama kala na gootum. Sal tawi bama no hiɗi mo yo Sal jaɓo jombe. Min on ɗo haray problème ala côté am parce que min hay siko min bama yalti fi mum mi jaɓay. Hay siko an tu vas accepter? Ah, wallahi. Tu es sûr de toi? Mi haala lanɗoɗa lan si je suis sûr de ça. Ah, mi respecti. Eyo. No ko dewgal ma a faami? Jaga ko ono rakayon kono sa yi hande hande copine mi yettoto ma hunde wotere. A yenen ɓe juuɓe ko miile men ɗe ñukkinde yeeso ɗe waɗi taw miile yeeso ɓuure reedu men ɗum fii ko ñaameten kon ɗe ñikkini miile ɗe yeeso acce ko kala ko woni kono hakkude e Allah min mi conseillata gorejo am hay gooto e mum yo waɗu ɗum. Min si lutti yam min jama o fof pottitoto no bama parce que o regrettay ko waɗani goɗɗo no wawi ittude goɗɗo sadaka fii jawdi kere bama o luttay. Allah walla mo de hara ko ɗo o Andi noon a nano a hiyaali min o hay min mi nano mi hiyaali. Joni konto ni jawdi ɗo fof iwi en un clin d'œil wolanan konto bama yangi. Arsigaji yimɓe ɓen no seeri. Ka bama woni no président de la république min mi anda. Hayso ko ministre ma hara o wonu député joni, peu importe la personne qu'il est aujourd'hui, ɗum ɗon ndin jawdi ɗon fof jarande o nokkirani ndi. Min ɗo hay so ka min ni o ari fii mum mi jaɓay ko ɗum ɗon noon mi arno yiwragol ma mi yeeyi déjà. Déjà ɗa haalinanan fiyay ko ala sens ɗo mi addanama a ñaama. Parce que sa fuɗɗike sompugol. Non, min si goɗɗo haali fii injustice o min mi annda kono mi wata parce que ɗa anti ɗa andi c'est de l'injustice ça ka ittugol goɗɗo sadaka fii jawdi kono min mi nano mi yiyaali. Acciren ni ɓa ono on jaɓa e joom ma on habbalan kono. Eyi kama koye mo acci acci weltinan kam on ga. Eyi c'est vrai on wallila min mbi jawdi kono ɗum ɗon mi annda so wonana Allah soñda fi won ɗum ni ni mi ala ɗanade ɓengu am mbeelu makko ngu no soñjelan jamma o fof kala komi yaari kala komi woli fi makko ma kala komi woli fi jombugol hakkude Allah mbeelu mum ara e diranse lan. Eyi komi faala so tawi on waway ittande lan ɗum ɗon ma ɗum ndaare goɗɗum ko kanko en ma no wakkilo miskinagal ngal accona ka miskinagal ngal hetti toon jawdi ndi ɓuttina. Ina o. Belojo, belojo. Mi seddinanii ma. Mi seddinanii ma moƴƴa. E hoore ko mi seddinan ma ko. Wota yawo lan yawitoɗaa lan. Mi yawta ko, astafurlah. Yawo lan ko wota yawo jinnaati yammi. Astafurlah, karamoko, mi watta ɗum ɗo. Hannde ko wonɗaa ɗo, hiɗa waɗde kala ko faalɗaa. A heɓi ko faalɗaa ko fof. Oui. Ko ɗum yewtunoɗen. Ko ɗum. No gasirta, no gasirta. An hiɗa faalaa buuɗi. Ko ɗum. Mi jonnu ma valise. Oui. On valise jonnete mbuuɗi ñande o ñande. Wallahi, mi waɗde fewle. E ɓawtu ɗum. Siɗa anndi. Hiɗa holti. Ɗa hooli. Ɗa felliti. Mayɗo sino arta. A waaway wontugol baaso. Sa anndi mayɗo no arta, on tuma a waaway wontugol baaso. E ɓawtu ɗum, wota yawo lan min. Kota yawo jinnaati yammi. Ma a faalana hoore, a faalama feetere. Astafurlah. A faalama feetingol hoore ma. Astafurlah. Mara tatta ko seede. Wallahi, billahi, a feetay. Min ma astafurlah kam ko min ma bike woni. Woni ma ɓurani lam ma bande, wallahi. So jike mo watta. Ɗum na ko satti. Siɗa faala yo o yilto ɓaawo ma. Ko ƴiiƴam yibbanta lan. Ƴiiƴam. Ƴiiƴam ko mi heɓi o ka. Miɗo faala 3 litres ƴiiƴam chaque yontere. E on tuma, en ndaara e feere fii mo. O yiltoto ɓaawo ma. Ko sadaka on no. Kono si a ƴetti jawdi ma ndi, a jokki weli foti, ko hulɓini are ɓaawo ma. Ɗum ɗon tekke woniri ɗon ko sadakaaji ɗi ndoɗa ittugol. Ɗin sadakaaji ko ƴiiƴam marata talambi ma. Ɗan ƴiiƴam ko a yibbu tun, are lan ni. Joni. Mi nani? A nani? So mi yahi mi ndaara. Kapso mbiri, so mbiri kapso. Kapso mbiri, so mbiri kapso. O ƴetti aadi, o waɗay litre 3 ƴiiƴam. Wonande ma sadaka mara tatta. Fii yo o ɓeyngu makko yilto ɓaawo makko. Haray mbeenu ngu no sonji mo. Immo yaha.